Onon ɓe aray ɓe ɗo sonjam mi ɗo inna mi min ko négatif tun mi yiyata Lagine. Sikki ɗum ɗo na mi windi. Hiɗo waawi yawde vérifier. Onon tigi yiya non hoore mon. Aduna on fof ko enen woni tataɓo e landagol ko wiyetee kon asile. Africain on fof ko enen woni numéro 1 France. Numéro 1 ko enen ɓuri landaade ko wiyetee kon asile France. Jooni noon wi'o mi yo mi haalu Lagine ko moƴƴi. Honto ko moƴƴi ko mi haalta Lagine kon? Ko hombo wonata fier ndi leydi ɗo? Hin? Awa acce fii Allah ɓuttinanon mi. Si tawi onon on hii Lagine positif ko haalon, ɓaa min miɗo heɓude ɗi message ji dolle dolle ka inbox ɗo, haalnay ɓe lan. Anga saabi tawi tu woni Lagine. Anga saabi tawi tu woni État Guinée. Yahe ka page mon haalon ton positif ji ɗi yaltintinon ɗi. On hii, ɓunninanon mi dok. Parce que on hii, hiɗon fidditoro ɗon haala tun haalaaji meerenteeji. An ko saabutugol tun Lagine, a yiyata ton positif. Positif on mbo won Lagine. Na fenaande won ton. Laamu ngu jogiɗen ngu, na laamu fenaande. Haalne lan ko on woni sérieux Lagine. Ka blogueur ji ƴettete jonne passeport diplomatique. Ko leydi non. Ka lanɗo leydi recrutata blogueur ɓe yennayɓe ka réseaux sociaux ɗo, recruta ɓen. Ta ko ɓen o ɓannata binde makko, ko ɓe woni conseil ɓe makko ɓen. Yiyete lan fii ndi leydi onon kadi. Acce fii Allah ɓunninanon mi nan. Fii Allah. Onon son hii positif Lagine yahe ton. Yewton positif on ka page mon. Arugol ɗo windanammi ka inbox ma haalnammi. He, menen ara nun harɗa wela men. Hari a waɗay comédie. A gayni jooni mettude jama on. Si mi mettitiima, mi forsaama ya ndaran. Hiɗa waawi hoccude ngal. A faami? Yaha kala positif ko yiɗa Lagine ton weƴƴitana jama on. Ɓunninana mi dok. Mi yiɗa ñooso ñaasa. Min non ka goɗɗo fuɗɗi lan dérange ko mi bani se feƴƴa mi feƴƴa. Ka fuɗɗiɗa lan dérange wallahi mi bloquete. Min ko non woni système o. Mi yennata goɗɗo ka réseaux sociaux, mi afisata ɗo goɗɗo, miɗo andi yimɓe no yennde lan ƴedde vidéo ji an afisa haalan mi di n'importe quoi. Kala e idée mum e golle muɗum. Mi yennata goɗɗo ko si tawi weliima, ko mi yewta kon, ok, si welaali ma an ɗa yi positif Lagine, leydi ndi gayni développude. Courant yaata, ndiyan yaata, laayi ɗin fof no goudrona, a doga e 24 heures sur 24, ko munno doga. Yahe yaltintinon ɗum to. On hii, min ko mi yi Lagine kon fof ko négatif, mi yiyal positif ton. On hii, kelɗuɓe duwaaɓe walleede ɓen, yiɗuɓe leydi, yiɗani leydi, ɓen ɗon fof ko ƴettena ɓe ka kaso. Yimɓe fenaandeeɓe, naafiqiiɓe, yennaynooɓe hanki e réseaux sociaux ji, tiwa, haala yimɓe, inventa penaale e hoore yimɓe, ɓen ɗon fof hannde ko conseiller ɓe. Min ko ɗum mi yi Lagine. Onon non ko onon anndi ko on no yiɗi, kono jonne lan jam. Min leydi ndi mi yi ndi Lagine ko leydi tooñe, leydi fenaande, leydi l'injustice. Ka avocat jo nangete yahe, ɓe piya mo e buruuji, ɓe hayka, ɓe barmina mo. Laamu yalta ɓe inna kamɓe ɓe accepta ɗum na goonga. Ka goɗɗo nangete majjine, suuɗe, sokoye. Ɓeynguure makko annda fii makko. Des années jooni presque. Acce fii Allah jonnon mi jam. E hino positif leydi ndi. Ko ɗiɗo ƴetteten premier ma deuxième ma troisième ka landagol sukkar. Wonɓe nde hotu Lagine, mi yiɗo ay karmokoojo o mo mi yewti fii mum ɗe balɗe ɗo mo jaabola. Onon wonɓe extérieur ɓen, kala suusuɗo reedu, yo artu, men ɗowtay mo ɗo attaque ko blindewal, men darna mo ɗon o haala ɗi o haalta ɗin. Na ono wi kon al ulama warasatul anbiya'i. Na ono roni annaba ɓen ɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam en, na ono roni ɓe. Na ono roni annabi Musa en, annabi Isa en. Onon on yiyay bone ronkon haalde, ɓurninane men. Kundule mon ɗen fof naadanooma ko wiyetee kon riba, haa ɗe heewi. Ɗum dari ɗo ɗon halɓa e yimɓe. Ɓurtinane men dok. Yimɓe naafiqiiɓe, yimɓe ɓakkaariiɓe. Ndi leydi on mbo hottay ndi. Kala hay wonɓe ton ɓe no faala yaltude ton. Ko ɗum goɗɗo ɗaɓɓata ɗo. Goɗɗo no hottay leydi tooñe. Hein? Acce nan. Fi Allah son jaɓi.